Subhana illa Allah. Naam. Wa khabarun bi ma'ana an-nahyu. Ko khabar. Maana o firti ko hadde wota ndewe so wona Allah gooro. Naam. Wa quri'a kadi janngaama la ta'budu bi hadfin nuni. Naam. Wa bil walidayni ihsana. Moƴƴine jinnaaɓe mooɗon. Naam. Tawi oɗon ngolla maana moƴƴe de. Ngaɗoɗe jinnaaɓe mon. Naam. Ɗiggane jinnaaɓe mon. Moƴƴine maana jinnaaɓe mon ɗigganon ɓe. Naam. Wa zil qurba. E banndiraaɓe mooɗon. Naam. Nde onon heen banndiraaɓe mon. Al qarabatu atfun ala al walidayn. Naam. Ene rewna e jinnaaɓe, maana banndiraaɓe ndewi e jinnaaɓe. Naam. Wal yatama, so banndiraaɓe ɓenni, alyatimeeɓe ndewa heen, naam, ɓe ngona banndiraaɓe. Naam. Wal masakine, e miskineeɓe. Naam. Wa qulu linnasi, mbiyane denndaangal yimɓe, naam, husnan, maana moƴƴere. Naam. Njamire ko moƴƴi, maana kaɗon ko boni. Naam. Min al amri bil ma'rufi, wan nahyi anil munkari. Naam. Was sidqi fi sha'ni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. War rifqi bihim. Wa fi qira'ati bi dammil ha'i wa, naam, sukuni sini, naam, masdar, warfun bihi mubalagha. Naam. Wono o wiima o ɓuri maana janngaama. Naam. Wono fi qiraati maana ara en janngi. Alha bi dammil haa'i, tureede haa o. Naam. Wa sukuni siini, naam, maana e sukineede siino. Naam. Ɗum woni wa qulu linnaasi husnan. Ɗo waɗde o kanko ko hasanan. Naam. Wa qulu linnaasi hasanan. Kono warti wiyata ko husnan. Wa aqimu salaa, naam, ñiimnon maana julɗeele. Wa atu zaka, naam, totton asakkeeje. Totton maana asakkeeje, naam, maana jawɗeele mon. Naam. Allah nanngondiri e mon oɗo aadi. Naam. Fa qabiltum zalika, njaɓɗon aadi o. Naam. Kono summa tawallaytum, e on sa ɗuurni ɗon, naam, on kumnaani maana on aadi. Naam. Ay a'radtum anil wafa'i fihi, anil wafa'u bihi, naam, fihi iltifatun anil ghaibati. Naam. Wal muradu aba'uhum. Naam. So kaaɗo haala yecciri koye ɓennooɓe, so muyaaɗo ko jinnaaɓe maɓɓe. Naam. Illa qalilun minkum, so wonaa seeɗa e mooɗon. Naam. Wa antum, no onon, mu'riduna, kon ɗuurniiɓe, naam, maana kono jinna mon ɗuurnoynoo e humnude maana ɗin aadiiji. Naam. Wa iz akhadna, sahaa nde min nanngondiri, misaqakum, aadiiji mon. Naam. Min mbiyani on, la tasfikuna dima'akum. Oɗon ndufee ƴiiƴe meeje mon, naam, oɗon mbarondire e koye mon. Naam. Ay turiqunaha bi qatli ba'dikum ba'da. Wala tukhriju, hoto njaltine, naam, anfusakum, maana koye mon, min diyarikum, e galleeji mon. Naam. La yakhruju ba'dukum ba'dan min darihi. Summa aqrartum, e on sahaa qirriɗon, njaɓɗon. Naam. Ay qabiltum dhalika al-misaq. Naam. Kono wa antum, no onon, tashhaduna, onon ceede koye mooɗon. Naam. Maana oɗon aari, naam, kono summa antum, refti onon. Naam. Haula'i, no ɓeeɗo, onon ɓeeɗo, naam, taqtuluna, naam, onon mbara, naam, anfusakum, koye mon. Naam. On kaɗaama warondirde e koye mon. On nanngondiraama on aadi, naam, e nder maana tawraare. Naam. Kono on kumnaani aadi o, pirtuɗon aadi o, naam, mbattuɗon warondirde e koye mon. Yaqtulu ba'dukum ba'dan. Naam. Wa tukhrijuna, oɗon njaltina, fariqan, maana dental, naam, walla fariqan, maana pelle, minkum, e mooɗon, min diyarihim, e galleeji mumen. Naam. Yoga yimɓe oɗon njaltina ɗumen e galleeji mumen. Tazaharuna, oɗon mballondira, alayhim, e dow maɓɓe, bil ismi, maana e bakkaat, naam, wal udwanu, e ngañgu. Wa in ya'tukum, so ari e mooɗon, naam, usara, maana dahaaɓe, tufaduhum, naam, e on sa cootton maana dahaaɓe, naam, walla tufduhum, cootton ɓe. Wa in ya'tukum, so ari e mon usara, maana dahaaɓe, naam, tufaduhum, e on sa cootton ɓe, naam, coottinon ɓe maana jawɗeele, sabu maana ko aadondirano e mooɗon. Naam. Wa huwa wal haal, ay wa huwa wal haal, muharramun alaykum, ene harminan ho e dow mooɗon. Naam. Ikhrajuhum, kamɓe coottonon ɓe, ko onon njaltinnooɓe e galleeji maɓɓe, naam, haa ɓe mbaawi daheede. E on sa nduttiɗon kadi, naam, maana coottuɗon ɓe, naam, te maana ko onon njaltinnooɓe e galleeji mon, on ndenndini geɗe ɗiɗi. Naam. On mbaɗi maana ko njamiraɗon, a faami, kadi on mbaɗi kadi maana ko kaɗanɗon. Naam. Oɗon kaɗanno yaltinde ɓe galleeji maɓɓe, on njaltini ɓe e galleeji maɓɓe. Naam. Oɗon njamirno gollude maana moƴƴere, on ngolli ɗo moƴƴere, naam, maana on coottiiɓe. Woni wa huwa wal haal muharramun alaykum, ene harminano e dow moɗon ikhrajuhum, yaltinde ɓe e galleji maɓɓe, kamɓe cotoron ɓe, ay muttasilun bi qawlihi wa tukhrijuna, wal jumla baynaha i'tirad, kama hurrima tilkal fida, kama hurrima tarkul fida, wa kana Quraizata halaful Awsa wan Nadir wal Khazraj, fa kana kullu firqin yuqatilu ma hulafaihi wa yukharribu diyarahum wa yukhrijuhum, fa idha asaru faduhum, wa kanu idha su'ilu lima tuqatiluhum wa tufdunahum qalu umirna bil fida'i, fa yuqalu fa lima tuqatilunahum, fa yaquluna haya'u an tastadilla hulafa'una. Wa qala ta'ala. O wi mana sababu ka ɗo haala ko leƴƴi ɗiɗi mana ene gonno. Ngol leñol ene wiye Qurayza. Qurayzata nangodiri mana e leñol ene wiye Awsu. Ɓen ngoni hulafa, woni hulafa, ɓe ngoni sehilaɓe. Ɓe nangodiri e ɓen, so ɓen kaɓama ɓe mballa ɗumen. Kamɓene so ɓe kaɓama, mana ɓen mballa ɓe. Leñol gongol ene wiye Nadir. Ɓen nangodiri e leñol ene wiye mana Khazraj. Tewal haal, Qurayzatu mana e Awsu, ɓe gon, ɓen gonno mana julɓe, heddiɓe, Nadir e Khazraj, ɓen gona julɓe. Way kono misal hande sen mbaɗi ɗum misal e oɗo aduna hande, ha ɓura ɓallade. Sen mbi Sénégal nangodiri e France contrat. Ɓe mbadde mana France, so France haɓama, haɓe jingana ɗumen, kamɓene so ɓe kaɓama, France ne jingina ɓe. Sénégal ko leydi julɓe, kono France wona leydi julɓe. Mana Mali ko leydi mana julɓe. Kañum ne nangodiri e mana Amérique, so Amérique walla haɓama, ene walla Amérique. So tawi mana kamɓe ne ɓe kaɓama, Amérique mana ene walla. Joni noon hakkude Sénégal e julɓe, aɗa julɓe e julɓe kam fotani habde. Joni noon mana Sénégal wiya ko wara war mana Mali naaɓe, woto yaltin ɗumen e galleji mumen. Joni ɓe dutti, ɓe gona e warde Mali naaɓe, aɗa jaltina Mali naaɓe e galleji mumen. Te so Mali naaɓe dahama, kadi ɓe nanga ɓen, ɓe cotta ɓen. So ɓe mbiyama, onon holko mbarɗon mana Mali naaɓe? Ɓe mbiya min mbardi Mali naaɓe, sabu ɓe kaɓe sehilaɓe amen, France naaɓe. Ko ni hunde mana ɗiswaɗi. Nadir, ɓen ko leñol ma Qurayzata, mana ko julɓe. Bani Nadir, ɓen ko julɓe. Aws e Khazraj, ɓen gona julɓe. Te ene haɗa mo wona julɗo, ene haɗa e julɗo nangude ke feere waɗ ɗum mana sehil. Kamɓe mana Qurayza en, ɓe nangi Awsu, ɓe mbaɗ ɗum mana hulafaw. Bani Nadir nangi mana Khazraj, waɗ ɗum mana hulafaw. So tawi ɓe kaɓama, ɓe mballa ɓe, kamɓe ne so ɓe kaɓama, ɓen mana mballa ɓe. Allah wi ɓeɗo waɗoɓe ndani. Awa tuminuna, yeti oɗon gonɗina, bi ba'dil kitabi, yogay mana deftere, oɗon gonɗina mana cottugol, so tawi mana julɗo mana dahama, oɗon cotta ɓen, on mbaɗi ko moƴƴi, kono wa takfuruna, oɗon jedda, bi ba'din yoga, oɗon jedda mana yoga, on mbiyana oɗon mbarɓe, oɗon jaltimi galleji maɓɓe, kono oɗon mbaraɓe, oɗon jaltina mana galleji maɓɓe. Wadde kaɗo haala, firti tan ko on gonɗinani, so firti on gonɗini, on gonɗinan dendagal ko Allah yamiri, gaccon ko Allah haɗi. Fama jaza'u, wonani jobdi, man yaf'alu dhalika, kala gollowo mana ko haala ɗo ho, minkum e moɗon, wonani jobdi muɗum, illa khizyun, so wona mana gacce, ay hawanun wa zullun, fil hayati dunya, wonani jobdi makko, so wona gacce ɗam ɗo mana gurdam mana aduna. Wa qad khazaw bi qatli Qurayza. Wa nafa an-nadir ila wa nafyu an-nadir ila sami wa darbul jizyati. Woy ɓe keɓi mana gacce, so mana Bani Qurayza en, ɓen mana mbarama, Bani Nadir en, ɓen jaltinama, fewde e Sam, wala e dow maɓɓe mana lempo, ɗum woni mana gacce ɗe, ɓe wiɓe gila e aduna, no Allah wino ni, wa ma jaza'u, wonani jobdi man yaf'alu dhalika, kala e mon gollo ko haala ɗo, wonani jobdi mum, illa khizyun, so wona gacce gila e oɗo aduna, fil hayati dunya, mana e oɗo aduna. Wa yawmal qiyamati, ñalawma darngal, Yuradduna, ɓe dutte, ila asaddil azabi, fewde lepte mana ɓurɗe mana sattude. O mallahu, wonani Allah, bi ghafilina, mo yeebi kanko Allah, amma ya'maluna, ko ɓe gollata, walla amma ta'maluna, ko ɓe golla. Allah de e bayi ɗum, idiyayi wattayi. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, fala yukhaffafu anhum al-azab, azabu wala hum yunsarun. Ulaika alladhina, ayno ɓeɗo haalaɓe, ishtaraw al-hayata ad-dunya, ɓe ngoni sottuɓe gurdam mana aduna, bil akhirati, mana e lahara, ɓe ɓurni mana aduna e dow mana lahara. Fala yukhaffafu anhum, ɓe koye finanta e al-azabu mana lepte. Wala hum, wonani kamɓe, yunsaruna, e balle, aɓe kaɗini mana lepte Allah. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوي أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. ولقد آتينا، والله gonga min dokki Musa, mana Musa, alkitaba, deftere mana Tawrata, wa qaffayna, min ndewni, min baadi, caggal makko, bi rusuli, e nelaɓe. Wallahi gonga min dokki mana Musa, deftere wiye mana Tawrata, min ndewni caggal makko, kanko Musa nde o ɓenni, bi rusuli, mana e nelaɓe. Wa atayna, min dokki Isa, biyeteɗo Isa, ibna Maryam, ɓi Maryama, albayyinati, min dokkimo hujjaji mana peeñɗi, woni almujizat, ka ihya'il mawta, wa ibra'il akma, wal abrasi. Min dokkimo kanko Isa kawisaji mana kewɗi, ko ene wurtinde mana mayɓe, e sellinde mana rafi, mbiyete mana akama, mana e abras. Akama ko neɗɗo jibinaɗo, tawa ala mana gite, yeeso ngo mana ene murliɗi, gite mana ngala hen. Kanko annabi Musa, kanko annabi mana Isa, o nangata o ɓakkere, o waɗa hen comme no mana gite ni, o takka yeeso he, so wutti hen, jomum watta mana yiide. Wal abras, wonduɓe ñaw mana mboros, woni ñaw mana taƴo, mana peɗeri. Wa ayyadnahu, min cembinimo, walla ñaw mana danwin ho mana ɓandu. Wa ayyadnahu, min cembinimo kanko Isa, bi ruhil qudusi, e ruhu mana ceniɗo, min idafatil mawsufi ila sifa, ay ar-ruhul muqaddasa, Jibrilu, li taharatihi yasiru ma'ahu haysu sara. Falam tastaqimu. Min cembini ɗum kanko mana Isa, bi ruhil qudusi, e ruhu mana ceniɗo. Ɗum woni min idafatil mawsufi ila sifa. Lafde mana sifaɗo, seeɗa mana e sifa, ay ar-ruhul muqaddasa, Jibrilu, mana min badde makko Jibril, e tahare sabu lafde mo kanko mana Isa, yasiru ma'ahu, Jibril en yaade e makko, haysu sara kala ɗo yehi, a faami, kono falam tastaqimu, ɗum ɗon addanani foccade jaɓde mana haala Isa. Awa kullama ja'akum, yehi kala mana nde adde maɓɓe rasulun nelaɗo, bima la tahwa anfusukum, ko pittali mun mana jiɗa. Onon kam mana yimɓe mbela kala nelaɗo ko adde mon ko pittali mun mana mbela hay bangge gonga. Istakbartum, mawnikin ɗon, an ittiba'ihi, e ga rewde mana on nelaɗo. Ay jawabu kullama kullama, wa huwa mahallul istifham, wal muradu bi at-tawbih. O woni mana koye gufde ɓe kamɓe mana Bani Israil en. Onon kam jaɓirton nelaɗo. Ko nelaɗo o yo addu tan mana ko weli on. Ko nelaɗo so addani ko weli on tan, on sa mawnikin ɗon. Ga rewde on nelaɗo. Ɗum ɗo mana ko istifham, mana tawbih. Ko gufde mana woni ɗo. Wa fariqan, yoga mana e annabaɓe, kazabtum, on penni ɗumen ko wayno Isa. Wa fariqan, yoga e maɓɓe, taktulun, on mbari ɗumen ko wayno Zakariya e Yahya. Wa qalu, ɓe mbi kamɓe mana Bani Israil en, ɓe mbiyani annabi maɓɓe sabu jalkidde ɗum, qulubuna ghulfun, minen de ɓerɗa men ɗe ne cuddi, ɓerɗa men ɗe ne cukki, min nanta mana haala maga. Ay musatun bi ahdiyatin, fala ta'i ma taqulu, qala ta'ala. Ɓerɗe amen ɗe mana ene cukki. Ko kaalta ko aan Iisaa, minen min mbaawaa nande ɗum ni saha min paama ɗum, min paamata ko kaalta ko min ndeenata ɗum. Allah wi bal ɗaccu. La'anahumullahu. Allah woɗɗitini maana yurmeende. Ay ab'adahum an rahmatihi wa khadhalahum anil qubuli. Allah maana huɗii ɓe, woɗɗitini ɓe ga yurmeende Allah. Allah de maana sanjii ɓe ga maana jaɓde maana goonga. Bi kufrihim, sabu maana keefaraagal maɓɓe. Wa laysa adamu qubuliha bi khalalin fi qulubihim. Hay huunde alaa e ɓerɗe. Fa qalilan, famɗi, ma yu'minuna, maana ko ɓe ngoonɗina, kamɓe maana Bani Israil en. Ay ma o kon zaidan li ta'kidil qilla. Ay imanuhum qalilun jiddan. O ma o ko zaid li ta'kidil qilla. Ma mim o ma ko ɓeydiiɗo. Sabu maana teeŋtinde maana pamɗugol limanaagal maɓɓe kamɓe Bani Israil en. O wi, "Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum kanu min qablu yastaftihuna, wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, fala'natullahi alal kafirina, bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi, fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, wa lil kafirina adhabun muhin." O wi, "Walamma ja'ahum, walamma ja'ahum," sahaa nde are e maɓɓe, kitabun, maana deftere. O wi, tuma nde are e maɓɓe, kitabun, deftere, min indillahi, ummorii to Allah, musaddiqun lima ma'ahum, Qur'aan o ne gooŋɗini ko wonde e maɓɓe Tawrata, wa kanu, te ɓe laatinooma, min qablu, ko adii gargol Qur'aana, yastaftihuna, aɓe ñaagortonoo Qur'aana, alal ladhina, dow ɓeen, kafaru, maana yedduɓe Allah, aɓe mbiyatnoo e duwuuji maɓɓe, Allahumma ansurna alayhim bin nabiyil mab'usi akhiru zaman. Yaa an Allah, yaa wallir min e dow ɓee ɗoo. Sabu maana annabi jogorɗo neloyeede wattande zamaanu. Saɗa duwortonoo neɗɗo kay, aɗa ñaagortonoo Allah, aɗa duworoo neɗɗo, so neɗɗo o kay arii, ponɗaa ko jaɓde oon, keedaa maana caggal makko. Kono falamma ja'ahum, ndeen o adde e maɓɓe, ma arafu, ko ɓe nganndi maana e goonga, kafaru bihi, ɓe njeddi mo kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ay hasadan wa khawfan ala riyasa, sabu haasidaagal e hulde maana woto laamu maɓɓe maana bonde. Fala'natullahi, kuddi Allah woni, alal kadibina, e dow maana fenooɓe, wala alal kafirina, e dow maana yeddooɓe Allah. Bi'sa ma boni, bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum, o wi boni maana ko ɓe cottiri maana koye maɓɓe. Ay hazzuha mina sawabi, wa ma o ko nakiratun bi maana shay'an, bi maana shay'an. A faami tamyiz li fa'il, bi'sa wal makhsus bi dhammi. Bi'sa ma ishtaraw bihi, o wi boni maana ko ɓe cottiri maana nguɗo coggu anfusahum maana koye maɓɓe, an yakfuru, nde ɓe njeddi bima anzalallahu, ko Allah jippini e Qur'aana, baghyan, sabu maana bewre, bewre haasidaagal, an yunazzila Allahu, sabu ɗon Allah jippini min fadlihi, e ɓural makko, ala man yasha'u, e dow mo haaji, e bannge maana nelal, min ibadihi, e jeyaa makko, sabu Allah suɓiima e jeyaa mum mo haaji, jippini e ɗum maana nelal. On sabu ɓe kaasidi on, fa ba'u, ɓe nduttodi, bi ghadabin min Allah, bi ghadabin maana e tikkere ummorii to Allah, ala ghadabin, e dow maana tikkere maana nde ɓe njojjiri, nde ɓe kaandi. Wa lil kafirina, ene woodani maana yedduɓe Allah, adhabun, lepte, muhinun, maana koynooje, ay zu ihana. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه والحق مصدق لما معهم، مصدقا لما معهم، قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. وإذا قيل لهم, so tawi a wiini ɓe kamɓe maana Bani Israil en, آمنوا, ngoonɗine, بما أنزل الله, ko Allah maana jippini e Qur'aana. قالوا, ɓe mbiya, نؤمن, hamin ngoonɗini, بما أنزل علينا, minen de min ngoonɗini ko jippina maana e dow amen, ɗum woni maana Tawrata, kala ko wonaa maana Tawrata, minen de maana min ngoonɗinaani. ويكفرون, ɓe njedda, بما وراءه, kala ko wonaa maana Tawrata, te وهو, wal haal, الحق, maana Qur'aana de ko goonga, مصدقا, maana amo goonɗini, لما معهم, maana ko wonde e maɓɓe, bannge maana Tawrata. قل, wi, فلم تقتلون, so tawi oɗon ngoonɗini maana Tawrata, goonɗini e goonga, hol ko mbardoton? أنبياء الله, annabaaɓe Allah. Sabu ene harmina e nder Tawrata, Warde kala neɗɗo, warde maana kala neɗɗo, alaa ko haali kam maana annabi Allah, so tawi onon gonɗini maana Tawrata, kono ko mbaɗa toon annabaaɓe Allah, wayno Zakariya e Yahaya, min qablu maana ko adii, in kuntum, so tawi on laatiima, mu'miniina, ko on gonɗinɓe. Te wa qad nuhitum fiha an qatlihim wal khidabu lil mawjudina fi zamani nabiyina bima fa'ala aba'uhum li rida'ihim bihi.